Assalamu alaikum bandiraɓe heeɗiɓe, amin calmina on e inde Allah joom jaam o, jiɗɗo yimɓe fof nana te jaɓa lawol peewal ngol lelnigol beele ina mbawa dañjude e makko jaam celluɗo ha abada. Amin belti no feewi e ko min mbawi artude hande jokkande on yewtere mon lawol peewal. E yewtere men ɓennude nde en jiino no ardiɓe yahudu en ɓe takkiratno Yeesu ina ƴeewa warde ɗum sababude ko Yeesu wino Allah ko Baaba mum fotndi hoore mum e Allah. Diɗɗal kewngal ina rewatno e Yeesu bangyo bang. E nder ngal dental ina watno yimɓe gonɗinɓe haala Yeesu e woɗɓe ɓe gonɗinani. E nder gonɗinɓe ɓe Yeesu suɓinoma hen yimɓe 12 beele ina jahde mum o jangina ɗumen beele ɓen ina gona nelaɓe kabroye kabaru moƴƴo paytuɗo e dandowo mo Allah teldini dow asman o. Inɗe nelaɓe 12 ɓe nani ko adi fof ko Simon biyeteɗo Pierre e André miñum, Yakubu ɓi Sebede e Yuhanna miñum, Philippe e Barthélemy, Thomas e Macca dendinowo juuti o, Yakubu ɓi Alphe e Tadde, Simon gendiyanke o e Judas Iscariot jamfiɗo mo. Ko ɓen goni almuɓe 12 yaadunoɓe e Yeesu. Ina wodno kadi rewɓe yadannoɓe e Yeesu e almuɓe mum bangyo bang. Ɓen rewɓe ko ɓeeɗo: Mariyam biyeteɗo Magdalnajo mo seyɗineji 7 jaltuno e mum o, San joom suudu batulo Herod biyeteɗo cusa o, Susana e rewɓe woɗɓe hewɓe walliratnoɓe ɓe jawdi mumen. Hono no jiiruɗen ɗum ha gasini, dental ngal hawanoma no feewi waaju Yeesu o, sabu o waajoriɓe ko bawɗe ɗe sariyankoɓe ɓe ngala. Bawɗe Yeesu e sembe mum kaɗani tan e haala, kono o holliri ɗum kadi balle gonduɗe e sembe. Sabu bindi ɗi mbi, laamu Allah wona haala ko bawɗe. Joni noon jokken e jangde Yeesu almasihu ha jiyen no jomiraɗo Allah rokkirimo bawɗe e doole e dow kala tagore wondude kala bawɗe gonde e dow leydi. Joni noon jokken e Linjila no Marka e Macca bindir ɗum ni. Bindi ɗi mbi, e on nyalawma nde yehi ha kikiɗe, Yeesu wi almuɓe mum, taccen kettoyen ngal to ngoral. Caggal nde ɓe certi diɗɗal he, ɓe nawrimo no wayi e laana heeni. Laaɗe goɗɗe jaadi e makko. E on saha dulendu mawndu duppiti, bem peƴƴe ngoni e oƴƴaade e nder laana he haa ko fuɗɗi heewde ndiyam. Kanko ko o lelinoɗo ombo ɗaani to laaci laana to, ombo fawi hoore makko e ngaflaw. E on saha ɓe pindinimo ɓe mbimo, ceerno, mate ko min kalkoto ko woƴanima? O fini, o furi hennu ndu, kadi o wi weenu ndu, yeed, deeƴ. Hennu ndu daari, fof wi cel. Caggal ɗum o wiɓe, holi ko waɗi oɗon kula? Holi to hoolare mon woni? Kaawis mawɗo nangiɓe, ɓe ngoni e wiyodirde e koye mabɓe. Holi o saka hay hendu e ndiyam ina jaɓana ɗum. Caggal ɗum ɓe jetti o to bange e weendu he e diwan Gersa en. Nde o ƴeeŋi e laana he, gorko gooto moolaɗo ruuhu tunwuɗo yalti e genale fayi e makko. O hoɗno ko e hakkunde janale he, te o nattino wawde haɓɓede hayso callalal ƴettama. Ngati ombo haɓɓeteno e geƴƴelle, o tongire callalle, kono o taƴatno callalle ɗe, o hela geƴƴelle ɗe. Hay gooto alano sembe jaggudemo. Jamma e nyalawma o wonatno koye yahde e hakkunde janale he, walla e dow kaaƴe, ombo wulla, ombo ŋaccira hoore makko keltine kaaƴe. O soyni Yeesu, o dogani ɗum, o sujjani ɗum, o wulli daande dow o wi, Yeesu, ɓi Allah ɓurɗo towde, holi an holi min? Mboɗo ñaagoma e inde Allah, woto leptam. Ngati Yeesu wonno koye wiide ruuhu tunwuɗo o yo yaltu e makko. Yeesu namnimo wi, holino mbiyeteɗa? O jaabimo o wi, mbiyetemi ko konu, ngati amen keewi. O ñaagimo kadi no doole makko ponno, woto yaltinde diwan o. Orde bamɗi tugi mawnde ina duratno ɗon e fonga hayre. Ɗi ñaagimo yo rokkuɗi nadde e nder bamɗi tugi he. O rokkiɗi ɗum. E on saha ɗi jalti e gorko he, ɗi naati e nder bamɗi tugi he. Orde nde fof ɓaɓɓiti to dow fongo to, yortoyi e nder weendu he, yooli hen. Ma won hedde 2,000 babba tugal. Aynaaɓe ɓe ndogi,
njaytunoyi saare nde e saraaji mum ko kewi ko. Yimɓe ɓe njehi ƴeewoyde, ɓe ngari haa to Yeesu, ɓe njii gorko molanoɗo konu seyɗaneji o ina jooɗi ina ɓorni comci, kadi ina wondi e hakkille mum, kulol jaggiɓe. Tawanoɓe ɓe kabriɓe ko hepti gorko o e bamɗi tugi ɗi. E on saha ɓe ngoni e ñaagade Yeesu yo yaltu diwan mabɓe. Nde o yehi haa o fayi e jolde e laana he, molanoɗo seyɗaneji o ñaagimo yo accu ɓe gonda. O sallanimo ɗum, o wimo, hot galle mon to koreji ma, njayta ko jomiraɗo o waɗanma fof no jogori e ma yurmede. E on saha gorko yehi woni e yeynude nder diwan cahe 10 he ko Yeesu waɗanno ɗum ko. Nannoɓe ɗum ɓe fof jagga kawisa. Yeesu jolti e laana, ruttingal to ŋoral, diɗɗal mawgal ari taari ɗum kadi. Ɗo woni e dande wendu ɗo, gardiɗo batirde goto biyeteɗo Yayrus yimo, dicci e yeeso makko, ñaagimo ñaagunde tiɗnde, wi: ɓingelam dewel nana haɓa e wonki, mboɗo ñaagima yo a ar pawa juuɗe ma e maggel, mbela angel sella, ngel wuura. O yaadi e makko. Diɗɗal mawgal rewi e makko haa ɓittimbo bangeji fof. Ndeke debbo goto ellinoɗo ko foti no duuɓi 12 ina wonno ɗon. O leptinomo no feewi to safroɓe heewɓe, te o yoɓi ɗumen kaalis makko fof, kono o semorani ni. Nyawu ngu ɓeydini ko musde. O nani haala Yeesu ina haale, o naati e diɗɗal he, o ardi caggal makko, o memi wutte makko. Ngati ombo wiyatno hoore makko, hayso dañmi tan ko memde wutte makko, mi sellat. ƴiƴam makko dari ɗon e ɗon, o tini e ɓandu makko, nyawu makko selli. Nden tan Yeesu tini won bawɗe giwɗe e mum, yecciti e hakkunde diɗɗal ngal, wi: holi memɗo wuttam? Almuɓe makko ɓe mbimo, ayi diɗɗal ngal ina ɓittuma bangeji fof, duttuɗa kadi mbiya holi memɗo wutte ma. Kono o woni e lemade, holi baɗɗo ɗum. Debbo o woni e siññude kulol, sabu ina anduno ko kewi ko, ari dicci e yeeso makko, haalanimo gonga o fof. Yeesu wimbo, banam debbo, hoolare ma dandima, yah e dow jam, sellu. O gaynani haalde, haa woodi iwɓe to galle gardiɗo batirde to, mbi ɗum, ɓingel ma sankima, holi ko waɗi aɗa tampina ceerno o? Kono Yeesu heɗaki haala maɓɓe ni, wimo, woto hul gonɗin tan. O yamirani hay goto yaadude e makko, so wona Pierre, Yakubu e miñum, hono Yuhanna. Ɓe jetti galle gardiɗo batirde o, o tawi ɗon jirgitaare mawnde. O yi yimɓe ina ngoya, ina kamto. O naati e galle he, o wiɓe, holi ko saabi nde jirgitaare fof? Ko waɗi ɗon ngoya? Cukalel ngel maayani, koko ɗaani. Ɓe ngoni e jaldambo. E on saha o yaltiniɓe kamɓe fof, o naatni baabiraɗo o e yummiraɗo o e almuɓe tato ɓe to cukalel ngel. O jaggi jungo maggel, o wingel, talita kum. Ɗum firtata ko, cukalel dewel, mbeɗo wima, ummu. Cukalel dewel ngel ummi ɗon e ɗon, woni e yaade. Ngel yaratno koye duuɓi 12. Nden ɓe njii ɗum, ɓe naji. Yeesu yamiriɓe yamirore tiinde, woto ɓe kaalan ɗum hay goto. O wi kadi yoɓe dokku ngel ko ngel ñaami. Ɗo Yeesu yahata ɗo, wumɓe ɗiɗo ndewi e mum, ina ngulla ina mbiya, tanum Dawudu, yurmu min. Nden o yettima galle, wumɓe ɓe ɓattimo, o namni ɗumen, o wi, mbele oɗon gonɗini, mbeɗa wawi wallude on? Ɓe jaabimo ɓe mbi, eyi ceerno, amin gonɗin ɗum kay. E on saha o memi gite mabɓe, o wi, yo on mbaɗirane no gonɗinirɗon ni. Ɗon e ɗon tan ɓe gumti. O tottiɓe yamirore tiɗnde, o wi, keɗoɗe no moƴƴi, hay goto fotani nande ɗum. Ndenne dey ɓe njaha ɓe jayni inde makko e on diwan fof no fotiri. Nden ɓe njehi, o addana kadi gorko goto mumo molaɗo seyɗane. Nde o riddi seyɗane o tan, mumo o woni e haalde. Diɗɗal ngal fof jagga kawis, woni e wiide, ko wayni meeɗa yiyeede Israila. Kono Farisien ɓe kañumen ngoni e wiide, ko mawɗo seyɗaneji o riddirta seyɗaneji ɗi. O ummi e on nokku, almuɓe makko ndewi e makko, o rutti wuro maɓɓe. Nden yehi haa ñalawma foftere, o woni e janginde nder batirde he. Yimɓe heewɓe heɗotonoɓe mo ɓe kaawa ngoni e wiide, holi fof
to ɗum ɗo iwrimo, holi ngal hakkilantagal ngal o jogii ko woni ndaw kawisaji. Mate o wona monisiye ɓi Mariyam, mawnum Yakubu e Yoses e Yud e Simon? Mate wona ko enen e bandiraɓe makko rewɓe koddi o wontaniɓe fergitere. E on saha o wiɓe annabi wasani teddinede so wona e nder wuro mumen e hakkunde bandiraɓe mum wondude e nder galle mumen. O ronki wadde ɗon hay kawis goto, so wona o fawi juuɗe makko e ñawɓe seeɗa o sellini ɗumen. Te ŋakkende maɓɓe hoolare nde haawimo. O noddi almuɓe makko 12 ɓe, o totti ɗumen ɗeɗo jamiroje. Njeyne e laawol mbiyon, laamu asaman ɓattima. Keɗoɗe, mi neliri on no baali ni e hakkunde pobbi. Nden noon ƴoƴƴire no baaji leydi ni, ɗaatiron no pooli ni. Ndentuɗe yimɓe ɓe ngati ma ɓe darnu on e ñaawirɗe, ɓe karbiso on e nder batirɗe maɓɓe. Ma yimɓe fof ngañ on sababude indam. Kono kala tinniɗo ha joofi ma dande. Woto kule waroɓe ɓalli ɓe mbawa warde pittali. Poɗɗon hulde ko Allah bawɗo yoolde ɓalli kañumen e pittali fof e jahannama o. Mate wona colon ɗiɗon jarata ko mbuɗu. Ndenne dey hay gotel e makkon yanata e leydi taw wona e sago baaba mon o. Onon e koye mon hay cukuli mon ko limaɗi kañumen fof. Nden noon woto kule ngati ko onon ɓuri colli kewɗi. Kala cettaniɗomi e hakkunde yimɓe, minne mami settono ɗum e yeeso baaba am gonɗo dow asman o. Kono kala jedduɗomi e hakkunde yimɓe, minne mami yeddu ɗum e yeeso baaba am gonɗo dow asman o. Woto cikke ngardumi ko addude deƴre e aduna he, wona addude deƴre ngardumi. Ngardumi ko addude silama. Addimi ko rendinde ɓiɗɗo gorko e baaba mum, ɓiɗɗo debbo e yummum, debbo desaɗo e esum debbo, ma gañantumago wood e hakkunde yimɓe jeyaɓe e galle goto. Kala ɓurɗo horsinde yummum walla baabmum e am handani e am. Kala jiɗɗo hisnude wonki mum wasatki, kono kala basɗoki sababude am hisnatki. Hono noon en jiino jomiraɗo Yeesu heewirno bawɗe Allah e haala mum e golle mum fof. Ko ɗum waɗno diɗɗal ngal o haaldatnongal haawede. Yimɓe heɗotnoɓe mo ɓe ngoni e wiide ko wayni meeɗa yiyeede. Deftere Allah nde haalani en to bawɗe Yeesu ɗe e hakkilantagal mum iwri ɗum. Ɗum iwranimo hay nokku, sabu ko kanko e hoore makko woni bawɗe Allah wondude e hakkilantagal mum. Jomiraɗo Yeesu waɗi golle Allah kala e dow leydi ngam andinde yimɓe holi kañum e holi to ummi. Omo jogino bawɗe e tagore kala e kala sembe bawɗo wodde. Yeesu ina wawi haalde konngol gotol tan, hendu deeƴa, moolaɓe ruhuji tun wuɗi cella. Bawɗe Allah kala no potiri nana e Yeesu. Ko ɗum waɗi mo wawde safrude debbo ellinoɗo hakke duuɓi 12 o. On debbo ullino jawdi mum fof e safroɓe e leɗɗe mumen, kono nde o memi comci Yeesu tan o selli. Te kadi nde Yeesu memi gite wumɓe ɗiɗo ɓe, ɗon e ɗon jiiɗi mumen garti. Bawɗe Yeesu noon kaɗani tan e wuurɓe, kono kadi omo jogino bawɗe e maayɓe. Bawɗe Yeesu ɗe mbappitimi bawɗe annabi ɓolo, sabu ko kanko e hoore makko woni konngol Allah guurɗo o gontugol neɗɗo. O rokkama bawɗe kala. Ko ɗum waɗi kala gonɗinɗo Yeesu no dandowo mum e no joomi mum fotani hulde hay hunde, wona maayde, wona ngurdam, wona seyɗaneji, wona yimɓe, wona baɗane, wona sukñaaɓe. Joomum fotani ɓornade talki, sabu ko Yeesu renata ɗum. Bindi ɗi e wiide koye Yeesu timminede Allah fof hoɗi e ɓandu, kanko jimɗo e kala laamu e bawɗe o. An keɗiɗo, mbele mbaɗɗa hoolare ma koye jimɗo e kala laamu e bawɗe o? Walla mbele ha joni kulɗa ko bawɗe o ɗo aduna? Bandiraɓe, amen jetta on sabu keɗgol mon e yewtere men arore, so Allah jaɓi ma en jokku e linjiila ha jiyen no Yeesu janginirno dental ngal tindi. Yo moƴƴere Allah won e mon, te miictoɗon no moƴƴi e ko haala Allah habri ko fayti e almasihu, nde ko wi koye makko timminede Allah fof hoɗi e ɓandu, kanko jimɗo e kala laamu e bawɗe o.